yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi en to Paris lamre France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka alkamisa. France hande hiɓɓi duuɓi sappo ha jaade nangue e duuɓi sappo ko jannguji musɗi waɗuno to Paris e to Saint-Denis fodde yimɓe temedere capanɗe tato e ɗiɗo mayuno hen duuɓi sappo caggal ɗi jannguji no heddi e hakkillaji ɓiɓe leydi ndi holno ɗi jannguji jaruno ma en gartu e nde ñalade aljuma kikiɗe. Civil en nogas ego warama e fiyande drone kono Burkina Faso altine faltiɗo e nder wuuro Bouloy Cuuli e nder diwal Sahel e fuɗɗode yontere nde kadi piyanɗe jeediyankoɓe kewɗe teskama e nder diwal hakkude nayade funnague leydi ndi ko saabi piyanɗe VDPN e civil en hewɓe mayde. Guinée ko candidat ɓe jeenayo tan jaɓana tawede ɗi sumgoji ko hanki suudu cour suprême yaltini dogol sakkitigol ɓe faalaɓe ƴammugol lefol laamu ñande nogas e jeetati lewru darotondu yoga wullitinoma kono ala ko gasi. Bisimilla moon. On calminama, on juurama, on jettama, bisimilla moon e ley kabaruji ɗi en jetti jarni Ibrahima Ba toon to karallagal to. France no siftora hande alkamisa sappo e tati e lewru goho ɓuuru duuɓi sappo jannguji kuliyankoɓe wonnoɗi to Paris e to Saint-Denis fodde yimɓe temedere e capanɗe tato e ɗiɗo mayuno hen janngu wotu ngu waɗuno ko to Stade de France e saaha potitalla to ballon hakkude France e Allemagne ɗi jannguji no keddi e hakkillaji ɓiɓe leydi ndi duuɓi sappo caggal. Ceerno Moussa Ba no artanen eno o alhaali yaruno. Ñalande sappo e tati lewru sappo e goho ɓuuru woni ñalande suno e manditare ka tarika faransi gila duuɓi sappo ni hikka e nden jumare sappo e tati lewru sappo e goho ɓuuru hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e joyi kuliyankoɓe jeetato humodirɓe e Daesh senditi pecce tati ngam waɗugol piyanɗe nokkele buy Paris kañum e ka fijirde ballon ko sendeni ɗon piyanɗe ɗen adi fuɗɗade e yamde nogay e goho fewndo ka tawi kippu faransi on hino jaɓɓi kippu Allemagne fijugol ballon e tawde hoorejo lendin on tuma François Hollande. Silmaji seeɗa caggal ɗum ko yimɓe timmuɓe nogayo fella hakkunde ka 10e arrondissement Paris e ka 11e arrondissement e yamde nogay e goho yawtirɗum silmaji capanɗe nayi e joyi kuliyankoɓe ɓen naati ka Bataclan nokkure fijirde ka tawno ujunere e temeɗɗe jowo yimɓe hino moɓodiri ƴewugol concert yimɓe capanɗe jeenayo ko ɗo wasipitali mum ɗuɗuɓe barmi e mum fof mum e on jemma goto ko yimɓe temedere e capanɗe tato e ɗiɗo maayi eɗen piyanɗe temeɗɗe tato e capanɗe jowo barmi e mum e nder ɓen kuliyankoɓe waɗunoɓe ɗen piyanɗe ko Salah Abdel Salam wuuri e maɓɓe himo soka kaso kaddi gurdam. Ceerno Moussa Ba, Paris, RFI.